waɗi ka kala bi pulo beltotoɓe e garba min beltini ɗum e gar ñalande soode barke muñi dandal jangue somi holwi garba noon nodda pullo beele heɓe garñe waase pullo o ñaage ñaaƴa kono pullo mo wole garba pullo namne koɓe mbaɗi yomi anda masuruman Samba Malick Boubou Dano kala saha en gartata yillam wonno yillam noddi ko rewɓe fulɓe yontaɓe noddi tan ko aynaɓe sippoɓe dajoɓe aynaɓe ko wonɓe fulɓe sippoɓe ko rewɓe fulɓe dajoɓe ko sukaɓe fulɓe ko weeli ko dumaji kono kadi giɗade basal moƴƴani woni wona alade kadi innama ade wadde ko wela sen garte yillam noon no jogui rewɓe fulɓe kadi ɓe gona e yite wayno Diallo Salamata Harouna en Sokadia Aliou en ko wayno Asara Demmen ko debbo pulɗo baɗɗotoɗo karkatuji o naatowo e banque tiro kaalisaji mawɗo hokka basire ndu debbo pulɗo o ɓuuri amen Mantula Soli sen garte yillam noon bari Djiby Samba gorko pullo mejjita ɗum kadi e yillam ko wayno bari Adama Samba e bari Ousmane Samba bandiraɓe hande de keɗoɗon ko radio Kokoriko International e dow gardugol hande e ɗo lowre sire bambaɗo sire Kokoriko International inchallah min jiɗino ko menduɗen e ko waɗi ko ha pamon radio ngo yaari e nder Afrique e kadi ɗo ngo yaari e nder diaspora he onon ne so Allah yewta mon so heɓnama ha moƴƴi
ma min badirde ni na ɗum neɗɗo woni fof kadi min jiɗɗon fof ne wadde direct to gonɗo ene kalda e radio e direct min mbawi waɗande on ko wiyete Skype ko Skype woni woodi tawa kadi natata ko kori ko international ɗo jiɗirɗon so wona tan caɗele réseau dañade toon kana kadi oɗon so beelama on fof mbawi yiidirde oɗon mbawi hawrude e radio he Skype on jiiɗon kadi hawɗo mbawa wadde communication e radio he direct goto mon ne haala emin jaabo wonɓe e radio ngo kadi ɓe fof kadi ɗe mbawa jaabade e tene kadi auditeur uji men famɓe fof wona ko 15 000 kelɗo e nder ɗo yewtere kala ñalawma ɗum noon bisimilla moon e Cocorico international. ɗo woni neema ko ɗon mbi neema yeehi heddima newtare kori kadi giɗaɗe basal moƴƴa Diallo Seydi Gallo Seba albarka e noddirteɗi pulelel kono albarka e noddirteɗi mumito walla koyno Bayero Demba Jeewo albarka e noddirteɗi Moro en ha Galel Demba Donde albarka e noddirteɗi Jumel en naati golle mawɗe ɗo ɓaɗe naati limtude ñalaɗe pulaar bari mama beñu sama nguma albarka e noddirteɗi puler en on debbo pullo wi kam basire ndu goto mbimina o sa yiɗi wadde janggue hesa tan nelli ɓoggol to galle papa hokkuma gueɗi tawraɗi yumma e papa o saaha jimi goto ko kojolalnajo mona jasɗo ba debba dime albarka ndimage alkabete weɓe haala e ɓaɗi so Moussa Amadou noddirteɗo Moussa Youbou 10 000 ko salminaɗo hakkude amen albarka turoji saroji nafoji nafloji dagoji welde yew kono ko jufte jentaɓe ɗa sen naati haalde golle pulaw en naati golle mawde albarka nokkude wiyete Gowori Juggal albarka jamma gore kolte jeegom hoko saabi ɓiɗen kalta ɗeɗo golwore wolɓe fulɓe si jubbol laminima subaka pinda fof waɗe maggulle wonte Habi Jakaria billal birama jina remɓe nga wasataki ngari kono ko ceɓal heɓa juuti jomum bogal hewa ñaw konte Amadou Jakaria Amadou mo haɓetake haalata mbo ko haalta so ɗiɗi ñama kalaɗe en laari kode ko pulo goto jambaro no wiye laari kode kanko haɗantenoɗo
radio men kokuri ko bambaɗo moɗon gina mon sehil mon tendaɗo gurdam hande e janggo basiren dugude mo gawde bambaɓe gonɗo hande leydi France tendagal pulago fo min calmini min juurima min ñaaguima yaafuya noon la Samba Madu Bolo Samba Mutar Malik Samba Hade Wade Samba namne ko be kaali wiya mi anda mi witamo Samba mona Samba jogo pat hande noon koko mbimi on ko face à face direct wona photo coupe gorko pullo biyeteɗo Jaya Alpha o jooɗi basire ndu guri jooɗi amin jewta pulago sanne amin jewta radio men kokoli koko e dow commune e Dabia e Kobbillo gure 16 ɗe hay pullo goto noon min gaccani ɗo hay wuuro woto kadi min jejjitani ɗo woni Domba nde wonno hunde fof ko jiiɗa neɗɗo jogui hen gueɗal joom Domba e ɓe kadi gueɗal mumen nani hoɗum noon welani haala welani hoɗum e jañere e Bouba fo welani weli ko wawde wi yimɓe noon so dasol mawni woto haabo dasol ngol wol haabo ko dasingol fof ko mayaradde fof ko jawngal ronde heɗotoɓe radio Kokoriko international en gardi ha ɗo e musidɗo meɗen sebastian dow yewtere makko inni fulago radio Kokoriko international hande noon no mbiɗen ni ko fartanne joddade ene makko direct kadi wawde yewtidde e makko kono so Allah jaaɓi saaha foof yimɓe makko yiɗɓe makko eɓe waddano moƴƴere e rewno zaman foof ma kettoyomo so Allah jaaɓi ala e jejjitano ko radio Fulɓe radio Halpulaar tufmi naate hen lootuɗe hen pe hen calluɗe hen jare hen Kokoriko international ko radio tengde onon commune Dabia Kobbillo 16 wuuro e diwanuji gonɗi e Fouta ɗi foof ko tuftamoɗo kala joguiɗo ballal emin ñaagui ballal waddu hen ballal mum ko ballal hoore mum ɗemɓe ɓeɗe jangi yoɗi hunde yoɗe kaale kadi goto teddin hoore mum wonɗo woni wonɗum ni te ala bawɗo fewnande on nokkuji mon ala bawɗo wadde nokkuji mon rokku ɗum fayida sowona on jangguɓe ɓe eɓe jangani ɓe rewɓe caggal ɓe e baali ne gayna remoɓe e jooɗiɓe hay so fewnani e baɓe